weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to fasu daɓe to korkodiel to madina alheri to basambula to gawi nalnim to guetema kon takkusan juuɗa ha tuddal ceerno abou ahmada bachirou ba to a woyni beyrouth ha tuddal ceerno bachirou ba to gurala abdoullah kawere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi mauritanie météo mo leydi mauritanie ɓe kolliri tigui nguleki cattuki tawi oɗo saaha e dara jokli leydi e kala to leydi sénégal préfet mo dakar so waɗi tigui interdit woni tigui haaɗi ka wati kala ko fate seppoji ha tengtinoɗe ɗiɗo seppoji ɗiɗi ɗi ɓeɗon wiyeteɓe F24 e ɓeɗo taw ko yimɓe Walfadjri jinno tigui yuɓɓinde ñande nogas e tati e ñande nogas e joyi lewru juin gonɗen ɗum e nder Dakar to leydi Mali sohnoɓe e nder kaso mo Tombouctou jiiɗino tigui dog furtade dogde yaltude e kaso o waɗi pellodiral neɗɗo goto wasi hen fittade mum waɗi kadi hewɓe barmuɓe hen to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi ndi o holliri tigui wonde ñande jeenayyi lewru juillet daratoɗo ndu ma batu jooɗo taw ko batu CEDEAO ngu joɗonto noon koko fati alhaali leydi Mali e leydi Burkina Faso wondude leydi Guinée Conakry ko fati kay e ƴewde peeje no sungoji mbaɗira e nder ɗeɗo leyɗele ɗe koninkoɓe gardi beele kay leydi ndi nirto e l'ordre constitutionnel mum habaruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi France to leydi Ukraine to dowlaji tentuɗi Amérique ha to leydi Palestine bisimilla mone ketki kotondirte joni piren pacciren. kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original diwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité mawon keɓen hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi coura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba nogase goo lewru korse woni juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen en gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ma tawtoroy ko somme taw koko faati e pacte kesso financier pacte kesso taw ko pacte financier windere nde kay ɗamini yuɓɓinde to Paris ñande alkamisa janggo e aljuma ɓawo janggo on some noon ko sommeji ɗi chef d'état ji e chef de gouvernement wondude responsable uji onusien wondude ɗiɗon institution ngaji financiére mondial e société civile en kañumen tigui joddoto nguɗon batu ngu noon ko ƴettude kay yewde kay yewtidde e ƴettidde peeje ko fati kay noɓe financiri leyɗe ɓurɗe boomade e oɗo réchauffement walla mbiyana changement climatique gonaɗo oɗo saaha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen météo mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi wonde nguleki cattuki tinama e nder jokli leydi he kala ɓe nder jokli leydi he kala ma wada nokkuji kadi ɓe kolliri ene tawe hen taw ko keneli ɗina keneli noon jaaduɗi e ceenal ma teske e yoga e nokkuji ha tengti noon e nder région mo Taganta e nder fande littoral e nder fande littoral he kala ɓe kolliri noon so tawi koko fati e température ji noon e nder bira région de walla nder wuuro bir Mogrina teskama to noon ma température ji ɗi so ɓuuɓi ko 20 degré so wuli ko 37 degré to zoyrade température ɓurɗo kay famdude ko 24 degré température kaya ɓurɗo famdude ko 24 degré so tawi noon température o yeehi tigui ha ngabbi ma yahoy ha yettoyo tigui ko wiyete 40 degré to Aoujeft toon ɓe kolliri tigui wonde to Aoujeft température ɓurɗo famɗude ma ya tigui ha ko 30 degré so tawi noon ko ɓurɗo mawnude ko 44 degré so tawi ko noon koto wiyete Chingiti toon température ɓurɗo ɓuɓde ko 27 degré so yeehi ha ñawli yaha ha 41 degré to Adar subaka o ko 28 degré so tawi tigui yeehi ha wuuli yaha ha 43 degré to Wadana toon température ɓurɗo ɓuɓde e ñalawma ko 28 degré ñalawma noon so yeehi ha wuuli yettoyo ha 40 degré to Agzouz toon ko 30 degré so famɗi so yeehi ha tigui mawnoyi nguleki mawni yettoyo ha 44 degré so tawi ko to Nouadhibou toon noon température ɓurɗo famdude e ɗiɗo 24 uji ko 20 degré so tawi noon yeehi tigui ha wuuli yettoyo ha 26 degré Nouakchott ko 25 degré température ɓurɗo famdude so wuuli ha 32 degré to Boutelmida ɓurɗo famdude ko 31 degré ñalawma so wuuli yaha ha 45 degré to Elega ko 30 degré ɓurɗo famdude so wuuli yaha ha 46 degré to Boggue ko 29 degré température ɓurɗo famdude so yeehi ha ñawli yaha ha 46 degré to wiyete Mohtala Hazard toon température ɓurɗo famdude ko 30 degré so yaha 46 degré to Sehil Babi ko 28 degré température to mawni yaha ha 42 degré to Kifa ko 30 degré température yo yakadi ha 45 degré to Kankossa ko 29 degré ɓurɗo famdude to ñawli yaha ha 44 degré to Barkewol ko 30 degré ɓurɗo famdude e 46 degré température ɓurɗo mawnude Tig Zigzam toon ne ko 28 degré so famɗi so wuuli yaha ha 43 degré so tawi noon koko to banko to Baskunu température ɓurɗo famdude ko 29 degré ngule kine yaha ha 40 degré ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni gouverneur woni walide Brakna biteɗo Mohamed Wula Salek o ari yettinde ñande altine ɓennuɗo sappo e jeenayyi lewru juin duwawuji hoore leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikh El Ghazouani faade e Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lollirde Bele Ba kañum woni maire mo Babaɓe kañum kadi woni oɗo saaha joni président de la zone française de Nouadhibou caggal kay jaltugol aduna jinnaɗo makko debbo jaltunoɗo aduna guila kay ñande alkamisa o wira aljuma ɓennuɗo to Babaɓe biyetenoɗo Nene Mariama Ali wali o noon
noon ari tigi komo arde sete timmuɗo hono jogiiɗo konngol galle on saha hono Dahiru Mohammed Ali o holliri tigi weltare mabɓe mawde no feewi e hoolejo leydi ndi kadi ɓe dutti ɗum duwaw e oɗo geste kay paydide no feewi no waɗi gouvernement waɗi gouverneur o noon arno toon komo ardi koye hakim woni préfet mo babaɓe wondude responsable uji sécurité uji wilayade brakna o kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen gendarmerie ta ko brigade de recherche de Dakar ɓe teeɓima sagata gorko goto tawi ko étudiant électromécanique mbaɗowo deuxiéme année ɓe nanguirimo noon ko trafiqué drogue ɓe tawi makko noon capanɗe jeenayi e ɗiɗi pièce tawi kadi ko poudre drogue on taw komo hinde drogue mo synthétique mo hinde koɓe mbiyata l'extasie noon on drogue nder mum ene qime ha 920 000 francs CFA woni tigi temedere capanɗe jeetati e nayyi ujunere taw ko haalisa CFA enquête noon jokke makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Sénégal équipe mabɓe fugu koyngel woni les Lions du Sénégal ɓe jeehino tigui fettoyde ko match taw ko match amical hakkude mabɓe e leydi Brésil on match noon fettano tigui koto Portugal Brésil noon kañum kala e addude équipe mum taw ko équipe mum ɓurɗo ngardude haɗani leydi Sénégal loggiɓe loggi nayyi ene wonde loggi ɗiɗi woni 4 bi ade taw ko leydi Sénégal fiɓe hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall yehino tawtoriyede oɗon match victoire tigui ko yesso makko waɗa kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi noon o holliri hen weltare makko mawde no feewi faade kay e ɗeɗon barole Sénégal welti holliri hen weltare makko mawde no feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Serigne Salou Gueye ko kañum woni directeur jayne witende yor nanganoɗo kayne soka gila nogas jeegom ha lewru me oppitama talata hankino talata hande walla oppita tigi ko talata hanki o nogas e go lewru juin o fati galle makko konkono kono koye mbaadi ko wite liberté sous contrôle judiciaire konngudi makko gaɗani noon caggal kay nde o yalti kasso yetti galle makko ko yettude Allah e jaarude dendagal Sénégal naɓe dariɓe tara dande lan haw wawi woppitede hano hannirtini o nanguirano noon ko wadde kay o nanguirano noon ko saktude kabaruji ɗi gonɗani woni saktude kabaruji ɗi gonɗani taw ko sa kabaruji bawɗi tigui addude jibinde fitinaji e duppude leydi ko noon kadi hono jaydiyanke biteɗo Papa Ndiaye on ko chroniqueur judiciaire Walfadjiri on woppitama yalti kaso e oɗo saaha joni tawe e nder galle muɗuma e mbadi tigui kañumni sous liberté woni tigui sous contrôle judiciaire kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe kollirama tigui ɓe kollirama kamɓe ɗiɗo noon kala aljuma eɓe poti arde kay présentade ɓe ciifa kayida to justice to andinde kay wonde ɓeɗe nder leydi he kadi e oɗo saaha joni hay goto e mabɓe wawata yaltude leydi ndi tawa wondani e yamirore walla tintinani justice leydi ndi hono no holliri kay hono avocat mabɓe biyeteɗo Moussa Sara ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dialogue national woni kaldugal hakkude ɓesgu leydi ndi mo Macky Sall noddi mo noddi gonaɗo eɗo saaha joni walla mbiyen ngal kaldigal gongal tigui e cilsitiri mum hollirama tigui e ngal yaari hano hannirtini e ngal yaari lawol hano e ngal yaari tigui no fewtini hano hannirtini ɗum noon haɗu e kolliri noon ko fati noon e banggue toɓɓe e dawrugol woni question politique ɗum avancé no feewi sanne jayde lobs holliri tigui caggal kay nde kuulal woni loi 28 alinéa 3 caggal kay nde waɗa modifié woni tigui caggal kayde ɗum même ta seeɗa moɗa modification ɗum won modification noon ine addana hono Karima Wade ɗi Abdoulaye Wade e Khalifa Sall oɗo saaha joni men oɗo wonde maire de Dakar kamɓe kala eɓe mbawi hebde kay nimagu e oɗo saaha joni wawde jeeyede e mbiruji taw ko gembantoɓe wonde hoorejo leydi e sumgoji tijjaɗi en 2024 so tawi kay eɓe kaaja koye toɓɓe noon nden toɓɓere noon ko fati kaya e wawde ɓe jeeyede e ɗiɗon sumgoji koye toɓɓe ɓurnoɗe ɓuttidde jeeyam e oɗon dialogue so tawi noon koko fati e toɓɓere on biteɗo Ousmane Sonko nden toɓɓere noon ha oɗo saaha joni koko yowa haydara ala ko yowta e mayre so tawi noon koko fati e troisiéme candidature walla
troisième mandat mo Macky Sall den toɓɓere noon ɓe kolirtiki ɓe desdi ɗum ɓen wiyeteɓe conseil constitutionnel kañumen toppito ko fati oɗon alhaali ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen préfet mo Dakar sifi are kayide on kayide ko hollide wonde kay ko interdit kala ko wite seppoji taw ko rassemblement des forces vives de la nation witeɓe F24 woni lundiyankoɓe jinno yuɓɓinde ñande aljuma no gase tati lewru juin gonɗe nu caggal juulala tisbara ɓe o haytini kadi seppo wongo gon seppo noon ko yimɓe yaaduɓe e Walfadjri jinno yuɓɓinde ñande aleta no gase joya lewru juin 2023 sanga 15h faya 17h to place de l'indépendance préfet nona holiri wonde tigi addanimo kayya wiide yo ɗiɗon seppoji kayitu walla hay salade sifde mom autorisation ko jogade kurhuli kay wonde ɗiɗon seppoji so mbaɗama wonde kay ɗiɗon seppoji so mbaɗama e nder Dakar lamorgo leydi ni ma ɗum addu ko wiyete trouble à l'ordre public ma ɗum ad bloc kadi circulation yimɓe donc gollade ne wawi kadi jibina fitinaji goɗɗi ko fate bitikaji janane e kake janane ene wawi kelede hen bonnede hen ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni ala ko leydi ndi sohli so wona jaam ko ɗum haadi sali kayin sifandeɓe oɗon kayita ko fati e ɗiɗon seppoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Moustapha Mbakkelo ɓurɗo lollude junior kanko ko ɓi Moustapha Cissé Lo Moustapha Cissé ɗo dawrugol o wiyama teeɓa omo tawe juuɗe dadiɓe ɓe commissariat spécial Touba e mbadi mon noon soka e mbadi garde à vue to commissariat spécial mo Touba ɗum noon ko gila talata hanki o tumama noon hollirama tigui omo wawi tigui waɗede déféré yesso parquet yesso procureur tribunal mo Mbacké ko goto e yimɓe rewmi biteɗo Moustapha Messere kañuma portimo plainte tawi kadi nde portamo plainte nde ene ardire kayide docteur sécurité sifande ɗum kayide wonde ko gañiɗo ko piyaɗo ha gañi kadi wawa gollade e nder balɗe ɗiɗi ko ɗum saabi noon portimo plainte on plainte noon ko ɗum o nanguira e oɗo saaha joni omona soka mbiɗen e mbadi garde à vue habaruji men ɗemngal pulaar ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali ha joni résultat ji gasani ha laaɓi ko fate référendum woni memtogol tunorgal leydi Mali yano ñande 17 lewru juin gonɗen ɗo haysino ɗamina kay ko ma wuyo heed yesso hollirama noon kamɓe catala bitegal AIGE woni catala halfinaɓe ko fate sungoji e nder leydi Mali ɓe kolliri tigui to de participation mabɓe kamɓe ɓe kolliri ko 38% ñalawma hanki on kaalino wonde ɗumɗoji kewɗi kolliri sondage uji kewɗi kolliri ko 27% kamɓe ɗon ɓe kolliri ko 38% ko yalti kay votoyi tawa kadi hay ɗum ko bilan provisoire ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Tombouctou ñande altine sappo jeenaya lewru juin gonɗen ɗum maison d'arrêt mo Tombouctou woni kaso mawɗo mo Tombouctou soknoɓe nder oɗon kaso jiiɗino tigui dogde kaso on e nder jiddeɓe dogde kaso noon waɗi tigui pellodiral ha neɗɗo goto wasi hen fittande muɗum yimɓe nayo woɗɓe kay teɓama hen gañima hen walla mbiyen yimɓe joyo woɗɓe mbarmi hen tawa kadi ko koninkoɓe leydi ɗi halfinaɓe ko fate kaso darima darde fayde no fewi kay ha nanguiɓe kamɓe kala kadi ɓe dogde kaso mbiɗen neɗɗo goto wasi hen fittande muɗum koto leydi Côte d'Ivoire paɗen Alassane Dramani Ouattara kañum woni horejo leydi Côte d'Ivoire o holliri tigui e saaha kay o joddima e nulaɗo taw ko nulaɗo koolaɗo secrétaire général de l'ONU pour l'Afrique de l'Ouest kanko ado woni Alassane Dramani Ouattara o holliri tigui wonde ñande jeenayyi lewru juillet daratono ndu ma batu jooɗo tawa batu ngu jooɗon to ko ɗeɗe leyɗe woni tigui ma batu jooɗo to Guinée Bissau tawi nguna batu noon ko yidde kay yurnitade ko fati e gonka ɗeɗo leyɗe tati woni leydi Mali leydi Guinée Bissau leydi Guinée Conakry wondude e leydi Burkina Faso ɗeɗo leyɗele tati kala ko koninkoɓe derguiti laamu civil an jooɗi e jappere laamu ɗum noon ko beele kay ƴewde peeje ɗeɓe poti wadde ha sumgoji mbaɗa ko ɓuuri yawde nder ɗe leyɗele beele kay civil en ene kepta laamu ha laaɓa ummoto e juuɗe militaire leydi ndi rutto tigui e l'ordre constitution men en leyɗele kadi kala ɗen leyɗele tati kala kadi oɗo saaha joni ko jowade ko fate gueɗe kewɗe CEDEAO ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men
wona jolam jabeeri ko to leydi France paɗen teskama kikiɗe hande o alarba hande no gasi go lewru juin e nder teskama tigui e ndera goto e boli tawteɗi e nder hakkude Paris ko e nder immeuble goto tawteɗo hakkude Paris ko cuumu kulɓinigo waɗi toon e nder cumuguno immeuble o noon e tawe to nokku biteɗo rue Saint-Jacques e nder 5e arrondissement mo Paris koninkoɓe faabu noon gari ha heewi gam yippude cuumu ngu teskama noon Allah cuumu ngu mawnude hen banggue e immeuble o wawi tigui derguitade e leydi koto leydi Ukraine paɗene e nder daroɗe lewru juin ndu gonɗen ngunu koninkoɓe leydi Russie mbaɗino bombardement barrage woni uddo tawateɗo to nokku biteɗo kakko hofgam kako wata noon tawe e nder nokku toɓe mbiyata dayne pera ɗum saabinoma yolayru on uddude bombarda saabima kay yolayru yoga e nokkuji tawateɗi e nder ndeɗon falde laamu leydi Ukraine noon caggal nde waɗi bila mum ɓe kolliri tigui dégga taw ko dégga matériel mo bombardement o saabi oɗon uttu bonɗo ene qime ha milliard piccala ha milliard feccere taw ko halis dollar tawi kadi ko valeur taw valeur woni tigui guesse bonɗe hen ɗe e infrastructure ji mabɓe ko boni hen e pewde gongol foof jeyaka hen ko fuɗɗi bonde koɓe tini ene qime e milliard e feccere koto dowlaji denduɗi Amérique paɗena laamu dowlaji ɗi ani ɓe kolliri tigui wonde maɓe jaltina 1,3 milliard taw ko haalisa dollar ene wona 1,2 milliard taw ko haalisa euro ɓe kolliri on kalis noon ko yidde wallide kay faggudu leydi Ukraine ha mbawa tambade faggudu men hano hannirtini ko secrétaire d'état biteɗo Anthony Blinken kañuma ɓayini oɗon kabaru alarba hande o holliri ɗon kanko secrétaire général o mo dowlaji tenduɗe Amérique woni secrétaire d'état mo dowlaji o holliri kay so tawi kay ɓaade kay koninkoɓe laamu leydi Russie dartinani kay ene jokki wadde bombardement e bonnude e firtude leydi Ukraine dowlaji tenduɗe Amérique kañumne tampata wallideɓe kala saaha e yidde matade e ummitinde leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin to leydi Palestine alarba hanki o walla alarba hande o Palestine aji goto warama to nokku biteɗo Tour Moussouya ene tawe tigui e nder Cisjordanie occupé hollirama noon ko koninkoɓe leydi Israël kañumen joori e makko pettuɓe kañumen joori e makko kuri kañumen pellimo ɓe pellimo koye becce ko hen wasi fittanu makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji mon e ɗemngal pulaar to Ziguinchor ma en dutto seeɗa to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men Amadou Isaka Kébé jeen ha to Madina Gounass kettoɗen musidɗo men Amadou Sambalo Amadou Isaka Kébé assalamu aleykum rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko to e commune holɗum Niassiya eɗen gandi Mandina mankani ummade ɗon fewdu usuyi ɗeɗo guure de e fokko ina wayno kamɓe de ɓe garti kono noon ɓe tawi galleji ɗi ko bonɗi ala kuura ala ndiyam ala laabi moƴƴi ɗum ɗo ɓe kolliti yo laamu ngu wawa wallude ɓe beele ina mahana ɓe ɗiɗo galleji ɓe mbawa dañde ɗo ɓe cuuri ɓe tawi ko galleji ɗi dappi ha laaɓi imama noon ko heddi to e Guinée Bissau dognoɓe nde haare Casamance waɗi fewde joni koɓe ujunnaji ɗiɗo heddi toon to Gambi ummiɓe ɗo feewi Gambi e haare nde ko waɗi koɓe ujunnaji tato ina wayno ujunnaji joyo nane leyɗele ha joni gartani holko haɗi ɓe artude Abdourahmani Ba ko kanko ardiɗo ittoɓe minuji ɗo e Casamance haɗi ɓe artude ko galleji ɗi noon mbaɗa minuji guese ɗe ne mbaɗa minuji laabi ɗi ne mbaɗa minuji hoolare nde ala hen kanko Abdourahmani Ba noon o hulliti machine ode ko panɗo fodde lebbi jeego mo wulitima laamu ngu yo waw darade wawa wallude ɓe mbawa ittude minuji ɓe daña machine aji ina wayno ha joni noon ɓe cuwa taw hebde jaabowol ɓe keɓani taw machine aji so tawi en garti ɗo e laana mbiyetenga Aliou Sitoé Diatta ummoto ko ɗon e yahat to e Dakar ummo Dakar ne ara ɗo e Ziguinchor ina wayno kosama ko kamɓe gardi kaɗo laana yimɓeɓe de gullitinoma guila événement o waɗi fewde joni ina wayno laana ka koko gaari Dakar Dem Dikka koko gaari ina wayno noon ha joni ɓe jeyali laana ka arde walla Dakar Dem Dikka ɓe noddi laamu ngu noon yo wawa woppude laana ka wawa arde Dakar Dem Dikka wawa arde beele yimɓeɓe ne daña no jultoroyi ɓe daña no gardi so ronki ɗum caɗele mbaɗat hikka e oɗo transport so wonti tan ko auto ji ɗi ɗum noon waɗa caɗele passe o ɓeydoto waɗa ɓitto ɓitto
eɗen gandi pompiteur dey waɗi haaju muɗum kame soble ina wayno ɓeydima no feewi. ɗum noon ina wayno kamɓe de yimɓeɓe gullitima yo laamu ngu waw darade beele prix o ne arta ɗo wano ɗo so tawi julde nde neɗɗo waƴama jawdi waƴama pompiteur ɓeydima waƴama soble ɓeydima ina wayno boosoyaɓe ɓe e jajaɓe e sosoɓe kam hikka jogorani layyade. ɗum ɗon noon waɗata mabɓe caɗele. ɗum noon weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abou Bah yo Allah hokke walde jaam. allahumma amina seydi Keɓe sono mima to Ziguinchor paɗen koto Madina Gounass to Madina Gounass jabɓoɗen musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo. Amadou Samba Lo, assalamu aleykum rahmatullah. jultaski fandi en nder wurmeteddo ngo Madina Gounass ɓen tareɓe en kolli golle en jarno moƴƴi nde tawno kilineɓe hay caɗele goto ngala hakkude mabɓe heddi noon eɓe ɗofti yamlode ceere nde o saahaji tan eɓe kawra caɗele coupiraji courant Siraji Dia ñowtiɗi o saaha joni alhamdulillah ko yettere Allah no fewi no ardano ni ko noon ardi kono noon kilineɓe konga kalis o manque seeɗa par ce que caɗele aduna o quoi ɗum de saaha joni min paama ɗum no ardi fof ko noon min ballirta ɗum e probléme coupiraji courant ɗi par ce que ñanden probléme coupure courant waɗino ɗo tampini min no fewi guila ñowtiɗi tardi no fewi ɗum noon min jiidirani noon ɗum tawi min ñaago ballal ganduɗa hoorema yimɓe mbawa dara wonɓe laamu mbawa darade ha courant o rewa lawol taw caɗele ngala e kileneɓe noon yooɓe muñ tan so Allah jaaɓi goto foof ma heɓ comci muɗum no yidiri ni beele hakkude mon e kilineɓe ala caɗele saahaji eyyi ɗum kam wasata hen par ce que ɗum kam kañum e ñowtongol yaadi eyyi kileneɓe saahaji fo a yiyat jomum dokka ɗum rendez vous par ce que gonga mawɗo goto wiyata nangue yawon mudde tan ɗum tawi probléme aji ɗe waɗa eyyi kono so tawi tan kileneɓe kam saaha foof emin daña on probléme jomum ara mbiya ɗum ko samedi taw wutto parayto ko dimanche jomum ara samedi o tawa parani aɗan on weltotako par ce que no ɗamini wutte muɗum ɗum tawi mbaɗa ñaagon noon tereɓe foof yo tinno e dow ɗum ɗon kala dokkade rendez vous so ari tan yo taw wutte muɗum paari kala joom meccal en yiiɗi yittade hoore mum e nder gollal mum ngal ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu o dinama. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tayereɓe tan ɓe mbattata hakkillaji no fewi mbawa respectude rendez-vous ji ɗi kileneɓe kadi yo gaddu comci ɗi law masa ɗaccude ha seɓɓitade gadda comci pawdira musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar yo jaam Allah jogomi jogo on.